إنه يوم الغدير حيدر صار الأمير إنه يوم الغدير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولنا أعداءهم. Toujours ko tokkal yotugal buure de yondire fi Imam Ali. Imam Ali no ma buure ni yotide buure do ko paraji wodani en. A jodo mo yoto fi mabbe am ko hundu won haajo. Na beddu tam. Mo etike a ko e der wilaya Imam Ali maayi o maayar ko yando shahidi. Jamanu do anu den. Dama ki Imam Ali ko ma buure de wonno goddo wa ta wonde ne way rewde Allah ara e la wilaya di Imam Ali alayhi salam. De wonno si nano kambe dina kan waata no ke ta. Andi te Imam Ali ko der suudu kaaba be jibini Allah fewtini wadi julo qibla julo en ko kaaba ko non kambe non be jibini ne la be yidi be inni kambe ko be maccudo ji ko be maccudo jare maccudo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam don te man jamanu no ani Imam Ali ani golbe ye ha kala yidi Imam Ali be ne Imam Ali wadi ne la do Imam goddo be wadi Imam Ali e nokkure ne la do Allah arno ko ne laal Allah e Allah digi dali e den ganne laal Allah wadi Imam Ali wonki ne laal nok ko bayna am fusana wa am fusako den ganne ko ne laal Imam Ali pet arno dum non do timmini buure Imam Ali ko dum wadi ne laal to maaki si metto rewi law anna abdan abadan Allah alf am ki metto rewi Allah do hadi non be ta sha yam nan kiyen adam ko bla ci ne do rewi Allah rewo rewi Allah dubi wulure Allah jabanta mo ko rewi ko ci ina are mo wilaya Imam Ali yo e wilaya bi de makko be kan de tawta Allah la bi ngi ngi ngane la do yi donc ci oti non rewa rewi ra Allah wilaya ben non ko andu ko won rewi re Allah kon ko baake ko noy ne tan ko wilaya ben non ne goddo ne nema e goddo lande ene men ka be yidi Imam Ali e yida yidi Imam Ali est ce que ne wadi mo ko ne ala wadi mo do na yi di gol men non jot gaari na buri mo boy ko kan ko woni na yabo e lonti be kon inna kar ko ben kan buri mo de wonno ko ni toone ko wadi gol wuunde den arna e no kure mayre sa wadi wuunde ne e no kure mayre ala woni non dudo jom Imam Ali ko ne la wadi be don ko don ko ti isno non di do mo wadde yewen do abil ka dina kan nyaabirta ki hakkile men e aadaaji men islam on arani to buntu go din aadaaji do go don ci idi non dina kan ko faale makko nyaabirta ma wadi tadiyas o ni majju de wonna ay mata ahlul bayt alayhi wassalam be na daati ni men baa ma fiira ngol dina kan yuti ngol yuti ngol dina ka wadu ngay lawol fi ngol kambe ci ni ni hakko dey mere e gonga ben do be maati go ni majju do ko njut ko wopi jidin awo nyaawire pigidi beede makko den konko majjudo konte den joni maray ko jini hala ka do toujours ko andu Imam Ali no mari pure tawata en watade si wala sifade fu mo tawata ne laado maaki ko hak wada mo le Imam Ali ko ne laado ko Allah dali ne nat ko Qur'an am fu sana wa am fu sako non kala ko wida Imam Ali tanke abiyali Imam Ali ko ne laado Muhammad ma ko Allah anduna ajage mina lokula Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad innahu yawmul ghadir haydarun sara al amir innahu yawmul ghadir.